min dokatan wallahi ko nam tan woni wallahi ko jambo no korka mbare sibode wallahi ko mawdu alhamdulillah ene semol no fewi ni alhamdulillah nanti de aha mo yidi jamoyde ko ko mala ma do tas kana wani ay jamoyde abu bela non rokara dum so wona mo yidi ay jamoyde wallahi mo yidi jamoyde mo yidi taw non ko debbo mo gandanda hoore ma da hakkunde ana ni hakkunde ala sara jama kay ya ha mo ganda ma kam ko baraf ala bi baraf ala mi yida nyaaya ha laggi mi yida ala nyaaya non buri mojude ma ala buri dem abu cham nyaaya ka mojjande ma de ko laggi sa ko mata don ala laggataade debbo laggata ko ene lagga wi wona sukaabe nen do ho ala mi yida kadi ngesa ba fuddaka ko ngesa ba gandanda hoore ma da loyndaba okay ngesa loyndaba da nyaayede kono gasani wala non hakkundeji tan no biuda hakkundeji tan ayida premier ayida troisième deuxième jida deuxième andi waji goro wido ka hokam debbo ka wido do jogi sukaabe do bijido tato o wi mi rokkima kumba kumbodi mawdo o wi kumba mawni o wi mi rokkima takko o wi takko famdi eyyi donc o ƴewta ko pende no bido ande wadde ko hakkundejo gonga ma non hakkundejo lon kon de andi ngesa do jabbaɗo tan ede mooli Allah ko gonga ine metti rende wallahi kono yi ha hankata ha yettima won nokku eyyi ɗon kadi ni sabor non hankede sabor se kono kasi ha leggi saari haydara tawta ɗon a yallah fa sa laggu boka surtout debbo so tawi yiya ma mawni ko nguleki wayde kono funno jengeni oho nguleki rokkan ma son ma suudu wulat jaw ngesa ba bo ko gondumi en ko sawa jaw galamo ko digel dem don hande yar so naari suudu wulat ay kono sauvage wone suudu ni hayso andanada hayso andanada debbo kay angel reedi duuji tabande joyi ko elo yo Allah fa angel ko ande ko wonti ande eyyi modjani wonti ande dum modjani dum dal yo yaade hono mum tan togara an won changement jimi do e galle changement muslimi mittudumi aussi kadi te fotani wawde wonde de garmi do adan ko jamma jam hendu bumdu an rewma ko jam tan ko hunde ganda hoore maada ko wilim ko jimmi fof dum woni ko be gaddan tan o do gildo bandiragel ma debil gildo kiñe o kiitan ala o wada ka barke ala o ko naati gallo pourquoi ita al halima fa wada mudu o hay galle mun to wona ko gorko mako walaki pourquoi totalement dépense o defata ko wili o defata furi deftede o defata ko heewi o do ko kiñaado o wada ka barke so totam ujere dugata ko temeddi o do o woni ko fagade duma o ko gardo polindaji wona andi ko aga be mbere polindaji ko o ari ko polindaji so faytimo jeew fayndo jom galle makko kane ko mona won o hoto o ari ko fagade ba e sa yidi pama dum te kadi o sikkudo hay hunde kala ko yinma ko yidi jom galle makko burdu dum sa yidi mbada dum hoore ma hande so mayde wieno ma hakkude ma jom galle makko wi ya may o ya hubi su makko ngo jom galle makko mo vie bande men mimi sikana joji mimi sikana kadi min ni adi yidi min kadi mi sikana joji mi sikana an kan do hayta ko seede ko ndig an ka bordi adab kalis an vraiment an wona net an timmani parce que an hori sikku aduna woni aduna tan ko nyaamde aba aduna wona nyaamde tan an dudo riiduma du an nimade an ponda man didno ko wadde fer min kalan makkisal gouvernement o jogoma an ko an tan ko joga an wa jogade hoore ma goddo kadi wa jogade parce que an nyaamde tan sundu heewa tan ala jam sundu heewa kadi hay gol wonta jam banam debbo no mem harani o mo cikrato cikramo do wonani ton te cikramo do wona non way o miñam ina yidimi ina hortinimi a faami teddugal won hakkude men o ari do ndewon kon do kon ganda horma kon dum mi haban ko ne korke kanko jokti hirande gilo jokti faade nyarmande o mo fiwdo mo yoni o mo mojjino mo fiwdi hakkude men Allah wona gadade kala gonno so tawi wiya nyamata a haata an wonde ko reedu no joguda do wona diidi yimbe jogidi kono minnen de amen nyaama amen kala kadi alhamdulillah rabbil alamin Allah jawna nyaamen haare kadi ƴew o bonnata do haade makko arde sak maaro balɗe sappo so heewi balɗe sappo gas alal ƴew kam joni balɗe nogas pawde le sak maaro lu sak balɗe temedere parce que fal oppanam jumma yo fal wallahi har akon on yo falde ejo anani ko anani man wona bi hule yero
bi wula yero fi imo ko ari bi ma wata yow kare am jol arga kon ñu ko ari am de wala joni ma arga joni ma joni pay la ala jol modu jol joni pay la e jol ham fama ko dum woni ko ke lakar o ko rewan ha tadi yilo rewanda yitay ha fotte makko jaggu subhanallah ko yelude ala hetta o gal balam hen ala jol man ka jol min de wiyani mi kawtubi min wiyani mi kawtubi wala o bu de tan sane hum ku bobu do wala dubi ma wer ala wona dubi ko ka wala ko woni o do hum ku bobu ko woni wala hum ku bobu ala subhanallah kon mi yom andu ko kewi o do mi jaggimo ko siklam wallahi bima ko bi nenam gogo ada faami Kawma. tawi jom suudam min lurdi yehi gallu men min noddimo mi haalinimo ko woni hakkunde mi jom suudam wimo yo yahanam toon o dardiya koyde moƴƴere Allah o ƴeew somo yaddantemi ɗum wallahi ew oɗo yaha nduure waadu somdu yetto wiyene wattide jamal ene jaman hoore muɗum te debbo yomo jama jom suudam o kadi omo jama wallahi ɗum wattini ko ko wiya subhanallah e war jam to warse to hay so mi rewani ɗo rewi ɗo kam a famide kam heddon kam ko ɗon min ni jinno mi rewde Yumi fam. kono kam mi haalma ko haalɗo ko kam ko wima ko kadi ko gonga par ce que o wi jam suudu makko yeyi suusi yi galu men Eyi. o wima ya gartiranamo jam suuɗo o Eyi. koye korka wona Eyi. ina muusi ina hamni no neɗɗo taƴata fewnata ko kumtade jaaɗa o yo mbiya yo on artu nanga jungo mum gartira mbiɗa wonde aɗa watta hoore ma ɗum o waɗi mboɗo watta e hoore Allah. hoore ma mbiɗa aɗa watta hoore ma aɗa ƴama beele ma o kadi yo ñaago dani ɗumana kadi noon wi noon timo wi an aɗa tan hoorde eɗa tawa ko noon wi aɗa tan hoorde yo waale mudu yo waale hoore jaw wato hoye ma mi wiyani noon mi wiyani noon ko mbiɗa nde jaami nde mbimi ko Modou nelimi eyyi wi wonde ko wonno hakkude mon ko yo gas kalmi ha gaynumi ngara koten suuduma Allahu akbar o wi Modou wona aduna wona e lakara eyyi wona gonga Modou komi dañƴo pone e jungo muɗum mi rutta ko ɗum mboɗo maaya eyyi min noon mi yiɗa kadije maaya nden o wi noon eyyi o ala fof ko haalade kala ko wonno e dorumaji bakkilo o urfe muɗum kadi ene ɗiɓi noon de ko par ce que mboɗo yaatul am kalis ɗum waɗi eyyi mbimi mi woodi min par ce que kadi mi yiɗa maaya o wi so ruttima toon o maaya min ottama o maaya ko haali ko wadde ko gonga gonga o du par ce que ko wi ko e wonde ka jinnoɗo accide kadiji e hoore ma ko gonga min mi jaɓi ɗum min par ce que ala pourquoi mi jaɓi ɗum an sa welama ɗemgal ma wawi kadije wawi bawɗo kadije wawi koreji kadije tout sa welama kadije e sage aɗa wawno ittu ɗum ɗon gattata galle makko a welaka tan ala no mi waɗani ala welaka ala no mi waɗani o jaɓani andan ka nofal gotal min hay somi mayidi an ron kam oɗo o mo poɗɗo tan da nana galle jooɗi mi yiɗa moni komi yiɗa moni an ka Abou Thiam neɗɗo ne ƴamata debbo mo seeɗa moni yiilo rewani yiɗi moni mo yiilo rewani ko an jaago an omoto nan haala cukalel ngel an hol cukalel koy an ko haata kote hawranma an comme ala cukalel hawranani mi ahan kay min mi ka yiɗa cukalel mi yiɗa mbaɗa bima ko joñjon maya ɗo hay ƴew ya rawan hay somi maayi min wona noon de maayi wona an rono tamo an an sa renani were siballa ana ƴewta ko aɗa halmino aɗa halmino jom suudamo ɓarta min jogui subhanallah joɗo Abou Thiam ay ko nakoy jiggude ko nakoy jiggude walla mi tuyi ngay juurene poñe aɗa mofto rewande abdou mofto rewande galle ma te min tawi te mami heftimo mami heftimo kadije yiɗama fa lakara oro o ko neɗɗo huɗaɗo o ko neɗɗo ponɗo walla bonni ha te an ko an ko oɗo o wawma o ɗiɓi gañum ɗo wawma ala o wiyam noon ala oto wiyam noon joni bone waɗa one wawi wawde o kay sa wawi kam ko an tinguimi an neɗɗo ponɗo nde wono ko haala kone hawranma ana won saɗa jokka ɗo enɗam jokka te mami yettu galle ma mami yettu galle ma koye gatta ko te mami bonni tewgal ngal ha bona mi hetta kadije mi waɗa gallam ko wawi hen gonɗa ko foof
La ilaha illallah. Ko modi ñaaji. Ah, toña ke mo jaay da putoje. Hakkude Allah wala gajaade.